bandiraɓe sehelaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on duwanama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum tawa hay innama aade goto wawa ɗum firtu bisimilla moon e hayangoji men hande ko alkames balɗe jeeɗiɗi e lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego jurnoɗen jaydeji ɗi gam mbawen humpito ko ɗi gaddi ko hande e dinguire men jayde yor kam dawi ko e koppareje kewɗe ɗe ɗe ganduɗa heɗe ndewi hakkude Intermac e AEPO Sénégal hina wayno tigi tigi de ko tolnoto e capanɗe jeetati e 5 milliards de ɗum ɗon rewi e hakkude ɗen ɗon gure ɗiɗi ha taki noon ɓe ɓe ganduɗa kaɓen goni awokaji Seydou Kane de ɓe pottiti e jayndiyankoɓe gam laɓɓinde ɗum ɗon foof de jayde yor wi hande ko ɓen koɓe layi ko hay dara ko woni hen gonga sabo ko hollira ko e ɗereji he e kayitaji he de ɗum tigi ɗum yeddi awokaji Seydou Kane noon tigi jayna nde windiri ɗum e ɗerewol mum adanol affaire des 85 milliards d'Intermac. La défense de Seydou Kane mise en échec par les preuves financières hina wayno de kala ko gandanɗa hina woni kayitaji ɗi gandanɗa de kam ɗi kollirta hono koppareje ɗe ñamra tawaɗe ñamaka e bolol ɗum kam ɗum yeddi awokaji Seydou Kane jayde nde windi 22 milliards de paiement indu hina wayno tigui ko tolnoto e nogas e ɗiɗi e milliards uji joɓama yimɓe ɓe gandanɗa de noko ɓe liggima noko ɓe liggaki ɗum kam jayde nde wi anda ɗum ha joni eɗen ɗon koppareje tolnotoɗe e nogas e ɗiɗi e milliards uji codama hen kaɓirɗe ɗe ganduɗa de wiyama ɗe codama e si noon hay goto feeraɗe tek yitere jayde ɓisdi hen entreprise fantôme hina wayno tigui tigui de ɓe darni galleji liggorteɗi e si noon ɗinne hay goto wawa hen tek jungo double facturation et surfacturation hina wayno de ɓe codat hunde ɓe kollira facture aji woli kayitaji coggu kollirat ɗi coggu ɗum ko soda tawa noon hina ɓesda hay siko tawi ko nogas ɗum sorta ɓe mbiya ko temedere ɓe cohri ɗum koppareje goɗɗe ɗe ganduɗa de ɗe limama hen heɗe tolno e sappo e nayyi piccal nayyi milliards uji e koppareje men ɗum ne de ko e niɓere tigui ɗum yeehi hay goto anda ɗo woni jayna nde tegi hen ko marché or procédure de contrôle hina wayno de kam on ɗon galle Intermac de mbo werata ɗin ɗon liggeyaji de rewane e bolol gam hollirde kala jiɗɗo bawɗo wat ɗin ɗon liggeyaji yo ar kam daw rek weeɗi belɗo ɗum e wiide jayde yor jayde source ade ari laɓɓinde hande ko wiyano ko hanki e ko yowati kayitaji ɗi ganduɗa de hiɗi moƴƴinde tawa ɗi ndewani lawol toon to wakkinan Nimzat hina wayno de jayde nde wi ko démantèlement d'un réseau de fraude à l'état civil. Le lutteur Bébé Diène, l'adjoint au maire de Wakhinane Nimzat et 6 femmes hina wayno jayde nde wi ko omo ganduɗa ka woni Bébé Diène de tawa ko cippirteɗo ko mbir gandaɗo e nder Sénégal de e goto e sukkuɓe e maire mbo Wakhinane Nimzat de e rewɓe jeego kamen foof de heɓe hen jorɓa hondu e wiide jayde source a jayde nde ɓisdi hen ko après l'arrestation du lutteur Bébé Diène et de l'adjoint au maire Wakhinane Nimzat Amadou Diallo, d'autres arrestations sont notées dans le cadre de cette affaire de faux et usage de faux en écriture authentique hina wayno de o mo ganduɗa ka woni Bébé Diène jagga jayne nde wi goto e cukko maire mbo Wakhinane Nimzat inde mum ko Amadou Diallo de woɗɓe heɓe nangue e on ɗon alhaali mo ganduɗa de neɗɗo ƴettat hombo siifa kayitaji hombo winda kayitaji ɗum noon tubako wiyata ɗum ko faux et usage de faux en écriture authentique ɗum foof noon wayno ko tigui ɓe jaggaɓe hen foof e kalɗon guyka de siɓe limama heɓe tolno e 101 tawa noon jeegoɓe foof koɓe rewɓe e wiide jayde source a jayde rewmi quotidien de wi ko ndungu ɓadima demminare soynama sabo tigui joni han ɗum foof yetto grosse alerte sur la saison des pluies 2026 ɗum tigui jayde windi jayde ɓisdi hen de graves risques d'inondation un hivernage tardif et déficitaire hina wayno tigui de sa renaki ma ilam kewɗam si ndungu ari maɗam wattu ko yiyateno ko e si noon ko teskateno ko e cengɗe kewɗe e nder Sénégal ɗum woni ilam ɗam ganduɗa nde haɗam tampina yimɓe e nder guure e si noon e laabi e ko way noon e wiide jayde rewmi quotidien jayde ɓisdi hen une prolongation inhabituelle des précipitations jusqu'en octobre hina wayno de jayde nde wi ko heɓante ko e oɗo ndungu garawo de hina wayno mambo ɓuur juut saabu jayde wi ko hina wawi ndungu o mambo yah ha lewru octobre tawa hina toɓa e nder Sénégal ɗum noon ko ilam e wame mawɗo ɗum wawi addu e nder Sénégal ɗum noon laamu ngu foti hen daro e wiide jayde rewmi quotidien jayde vox populi de
wi ko Mohamed Ali e ɓesgu mum de ɓe dañi jaam sabo kamen tigi ɓe ganduɗa de ɓe dawi subaka law ɓe jaltina e galle o mo ɓe gondode e nder jemma he kamen de ɓe potti tinanama ko tolnoto e capanɗe 7 million ngaji non tigi Jayndé windiri ɗum escroquerie financière. À la cité Murtada de expulsé le matin, Mohamed Ali se retrouve avec près de 70 millions la nuit. Ina wayno non ɗum ko e caɗele mawɗe e nguy kaka on ɗon Mohamed Ali tegono ko ɗum tigi addi yimɓeɓe pottitini kalis kewɗo mo ginnoɗen joni woni capanɗe 7 million ngaji. ɗum noon wayino ko yurmede e ballal tigi tigi de waɗa e on ɗon alhaali ha kam tigi Mohamed Ali e ɓesgu mum de mbawi dañ jaam e wiide Jayndé Vox Populi. Jayndé l'évidence kam wi ko sa renaki bowal laaɗe diwoje guinniral ngal Blaise Diagne de sa renaki balɗe ɗini gara de hanti haydara ko yahata ɗon haydara ko arata ɗon e wiide Jayndé l'évidence non tigi windir ɗum retard de paiement, dette, manque de pièces, l'AIBD au bord de la paralysie. Ina wayno tigi woɗɓe gandanɗa ha joni jobdi moyen ndi arani no hannirta ni e si noon ñamade nde nde wuuro ngo jogui hende tiiɗi hende towi e si noon ha joni kayitaji kolliratɗi no liggorte ni ngakkuɗi toon e aéroport international mo Blaise Diagne de taki ɓen liggotoɓe e gonɗon wuuro de sa renaki ma ɓe jaa grève ma ɓe dartin kala golle ɗe ɓe mbaɗatno e gonɗon wuuro. ɗum noon hina wayno tawat wadde on ɗon aéroport international mo Blaise Diagne de hanti mbo dartoto te ko ɗum ɓurata e ɗanniyankoɓe e wiide Jayndé l'évidence. Ko fayi e politique de Jayndé le parlement wi ko fédère de goomu jahɗo dentinɗo landaji politique de ngam wawa huccite e laamu e subgoji garoji woni hitande 2027. Jayndé nde wi de kamen ɓen ɗon jillaɓe e landaji politique kewɗi ɓe pottiti ngam ɓe ƴeewa hono ɓe gonrata goto ngam wawde huccite e laamu e ɗin ɗon subgoji. Jayndé le parlement windi ko faire face au régime de Pastef en 2027. fédère cherche unité e wiide Jayndé le parlement. Jayndé libération de article e goɗɗo mo ngalaɗa de ko kawirawo hombo abbe e baɗum mbo inde mum fuɗɗori AM kam noon tawa hombo dañi duuɓi 7 kam on kawirawo de turi e dow baɗum tan hina wayno subaka foof ɓura ɗum doole leloda e mum tawa noon ɗum kam ɗum wona ko rewi lawol noon tigui Jayndé windir ɗum violé à plusieurs reprises par son oncle le double calvaire de AM une élève âgée de 8 ans. Ngel ɗon kurkalel dañguel duuɓi 7 de tawa ko elew kam de kaw mum tampani ɗum tigi tigi sabo ala ɗo ñoƴƴani ɗum ala ɗo lelodani e mum tawa noon homo ɗum ɓuuri doole. Jayndé libération ɓesdi hen informé des faits son père et les membres de sa famille ont fermé les yeux et opté pour un règlement familial. Hino wayno noon de babo cukalel ngel tini on ɗon bone e koreji goɗɗi jillaɗe e ngol ɗon ɓesgude kamen ɓe jiɗano yo ɗum abbo dow ɓe jiɗano yo dadi ɓe keɓ hen ha taki ɓe jiɗno ɗum moggu e si noon ɗum noon ɗum kam ɗum yahani sabo Jayndé ɓesdi hen ko sa maîtresse saisie par AM a alerté la police. Hino wayno de kam on jangguinata ɗo ngel ɗon cukalel dañguel duuɓi 7 kam tigui noddi dadiɓe ɓe woni police layani ɗumen ko ngel ɗon cukalel wuuri ko e gonɗon wuuro. Jayndé ɓesdi hen ko Keyi Ousmane Sidibé 26 ans frère du père de la victime passe aux aveux kam dey mbo ganduɗa ka woni kawirawo baɗatnoɗo on ɗon bole de ko Ousmane Sidibé wiite tawa duuɓi mum hiɗitolno e 26 miñirawo babirawo cukalel ngel kam tigui de nanga wi kam waɗi on ɗon bone e wiide Jayndé la libération. Gasnirten ko coftal ɓalli sabo Jayndé la tribune sport windi ko finaliste en Ligue des champions Ibrahima Mbaye égal Sadio Mané et entre un peu plus dans l'histoire. Hino wayno de o magaɗaɗa ka woni Ibrahima Mbaye de tolnodiri e Sadio Mané e teskede esi e mantinede sabo waɗi liggey mawɗo kam Ibrahima Mbaye kippu mum yahi timmode desewal biyetegal Ligue des champions. ɗum noon taki kam Ibrahima Mbaye on Jayndé tribune sport wi ko inde mum de naati e tarik fukko kosgel ha abada e wiide Jayndé nde e ɗerewol mum adonol. bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko Jayndeji ɗi dawi ɗi bindi hande tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so wili Allah joom baɗe e bawɗe o.